tawde curbaajo. A wattu hakke. Curbaajo jaaraama. On jaaraama. Ene, kaka hoɗo ɗo hoɗɗa an kadi? O a jombaani. En plus kadi mi nodday jooni neene mi haalna famille luttuɓe ɓen. Gooto ikkantaako ma yeeso ya jombo njuulu. Menen, min feetaali taw. Ɗappay min ko mi ɓuri faaleede faamude. Neene makko e ben makko hanno jomminirno, kaa ɓe jomminira? Ɓe jomminiraali de. Ɓe jomminiraali few. Ene Kajjatu, ko hombo windanma o lettre? Min makko Karim windan lan. Fii Allah jannganan, ko ɗum waɗi? Nattu o lettre ɗo jontaa mo Kajjatu. Mi waataama janngande o lettre ɗo. Boobo an on, mi laaɓante pos. Kajjatu na halaljo. An ka wonɗaa ɗo, Kajjatu si darnaama, a darnaama. Honto fattu, honto halal? To suɓindiran. Ko Karim tun ari ɗo mi haalani mo. Karim tun. Ko Karim tun. E non ɗo hannde mi fodii yo. Mi yahay hanko mi maayo, mi yahay hanko goɗɗo. O way Kajjatu ta waɗan ɗum. Kajjatu hey ka. Kajjatu ta waɗan ɗum. Emba Karim huuwii lan, emba jaka Karim ko fenoowo. Kajjatu hey ka. Neene, on haalana. He, ta innan neene. Min ta innan neene. Ta innan jaaja. Ta innan tanti. Ɗa anndi ko ɗum addu ma ɗo? Ko golle. Ko patron innata lan. Sa wata lan innde patron, baafal ngal no udditi. Honɗum watta ko min mi fattu ɓe fattu ha jam alaa yo. Hunduko ma. Sa haalir non. Sa haalir non. Tu es malade. A feetay woni. Mi tee bas. Min ɗa waawi lan dartagol. Mi gerdi noon han mi ardi ɗo. Mi gerday noon han mi heɓa ko min wona. Jooni gasi ari he, ari go, ari, ari. Ari, ari he, ari. Ar ɗo. Ari ga, en faamodiray. Ar. Jooɗo ɗo yewten, yewten, en faamodiray. Jooɗo.